tende mi totta Thierno mboɗa andi on jewninomo kono arti on wonɗo comme d'habitude toujours il est là le phénomène Thierno Mody ni kewɗa wiide ni Ganndal Thierno Mody ko barigal e tulde tan sa duni yaha sa duñani yaha faw hen jungo ma so yeehi jooɗa hen joni yo wattentu hoore nde kaali mbiruji jiitaɗo ko tawi mbiruji son cippire mbaɗa tente kaali tente no ɓeyɗa cuuso bandiyagal seeɗa no ɓeyɗa bandiyagal feeɗa kaaliru wona quartier o fonnoto ko leydi o yiɗi fonnade leydi mo gandanɗa no waɗi pétrole no waɗi zircon ɗum ponnoɗa ɗum il faut gona saaba mi waɗi ɗo meeting goto makki wimi lappiɓe haaɓe lelima e leydi eyyi manam ko toon politique yetti way politique kala kalɗo fo mi accidi ɗum e Allah kala kalɗo fo mi accidi ɗum e Allah wonde tolnoɗa yoftot kala ko Thierno rokkuma hay sa lootima a yiyata sa ɗabboyi kayitaji a dañata entreprise saɗa liggo yimɓe no gusse an itte ussede saabu ɓanduma laaɓani anani a hewat pelɓodira anani sa wonde guiƴirama ma banggue toɓe guinnete ana innetaki ɓanduma koko tulwi surtout jeune tolniɗo e dañde gona debbo no gona gorko rewɓe hewɓe nen ɗo donki reseɓe ko tundi jagguiɓe par ce que ki faruji a humoto kaaliɗo a humoto ɓandu so tulwi a humoto tami nani Thierno hay jettema nanata hay jettema webde aw nanata ɗum jippo 18 heures darta ha 1 heure du matin garta e nder galle o par ce que ɓe gandi soɓe gaari ɓe tawtata toon jaam kaali joom galle ma so wonɓe rewɓe ganda tottam kam ay peɗeli mabɓe ɗi yaha ha porti hay somi jiiɗi ɗum hofde donki ni tan fort tottam tan anani kaali tottam kewɗo anda no hangin neɗɗo waɗata traumatisme anani